bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal nde jettuɗen Allah en juule ɓurnaɗo windere en jarni en ñaguima duwaw kono kadi en neldi duwaw dendagal bandiraɓe kala fa tabarakallah machallah enen gandi en gari e lewru ndu ganduɗa ko lewru teddudu woni lewru korko shahru ramadan ko lewru ndu ganduɗa fa tabarakallah machallah kala ko neɗɗo waɗanno hen gotel ene moƴƴi ɓeyda ɗum no hannirta ni ɗum noon Allah kay rokki en fartaŋe samedi ha samedi o arti woni hoore biir woni kewɗo wiide kam e kala sa e nder émission samedi o wiyete ko hoore biir donc hoore biir ha nda arti vraiment Allah hokki en vraiment sellude e sellirede ha kay en garti wawde filande bandiraɓe émission men biyeteɗo Oulel émission pamen pamminen ɗum noon en mbawa so wona en jetten hen jomiraɗo moƴƴo mbayi hun tiyano ko wona ko ɗum émission aussi enen gandi en kewani yewede émission no aada yaari enen jaade hen e mo gandanɗa hoore ma ko kalifa galle o hono mawɗo meɗen mawɗo Abou Samba Diop mo ganduɗa ma ko kañum heedimi e junggo ñaama to banggam nano aussi enen gandi enen gonde Mohamed Ndim mo ganduɗa ma ko kañum heewi heblande bandiraɓe ko wiyete ko revue des titres woni ko sifa e kelde garwani janjeji leydi Sénégal kanko aussi vraiment enen jettaɓe enen jarnaɓe vraiment e ngal ɗo timmal ngal ganduɗa ma e kala aset hen goto foof ina ara tawterede vraiment nde ɗo yewtere vraiment gam ɓeydade famminde yimɓe toɓɓe ɗe ganduɗa ma en cuɓima ɗum kona ko ɗum haade men fuɗɗade yewtere nde alay saago dokken konngol mawɗo men Abou Samba Diop Abou jaam Allah walema jamde Seydi Sahar caggal ndo vraiment kumɗen lewru teddundu holko mbawɗa ñaganade dendagal umma islamique jaam cellal kisal ndenka e ɓamtare juurde balɗe wonde cellal duumigal dakam men gurdam juutɗam ko yoyade cellal duumigal neɗɗo juuta balɗe yoyade cellal duumigal amin ko ñanta ɗum koko arsugo jaajɗo nafowo mo wona leptowo est ce que amin yuɓinta ɗum ko famdude ɓesgu mum e gollidi mum e yonte muɗum woto neɗɗo luurde yonte mum woto luurde e rendo muɗum machallah ñaganade bandaɓe fof jaam aduna fof ko noon tigui suwa hen mawɗo debbo en go ko Allah no hewde famɗude yo Allah jaɓanen barke famɗata ko tata feguita ko famɗata yo Allah yaafo en ɗum wonko neɗɗo feguito taw tinani wonko feguito ene famde kono ko Allah ɓuuri andude yo Allah yaafo en jaɓanen kala ko mbaɗɗen hen to banggue dewal Allah amin ko noon tigui mawɗo Abou Diop Allah jarama no kewɗen wiide e kala saaha so Allah mawɗo kañum ene jaari woppude kala ɗo garɗa aɗa sa tawi ɗon mawɗo ene jaari accude ɗon tigui rigui saabu ko Allah rokki ɗum gunɗon ammango Mohamed Ndim jaam Allah walema mi salminima doyen Abba Sarr mi calmini dendagal yeɓiyankoɓe télévision Pindi TV ɓuri tengtude yewtere pamen pamminen en calminiɓe no fewi ko noon tigui en calminiɓe kamɓe kala en jarnimoɓe enen ñaganoɓe kamɓe kadi Allah ndo Allah waɗanta en jaam e Mohamed enen gone lewru shahru ramadan ko lewru teddundu no mawɗo men o haalirni joni anne holko mbawɗa ɓeydande men hen numéro men gadan pamen pamminen e lewru ndu ko yitan dendagal ko rewa yo Allah jabonen jaɓanen korka men ne yiiɗa kadi wawde ɓeydude kala ko fatuno e neɗɗo to banggue diine mum woni istifaruji ɗi sadakuji ɗi kala ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum jokkorgal hakkude ma e Allah ana ɓesda diine ma ene moƴƴi ha may hayso tawi gona seremɓe kam kono eɗen gandi nde wonno ko ɗum no ɓe mbiyatni ko ɗum lewru promotion kala ko mbaɗɗa Allah koko filfiltinirta ɗum ɗon wadde yimɓe yo ɓesdu mbaɗa kadi ɓeyda dawal mumen Allah tawno ko ɗum lewru no ganduɗa ka kala ko mbaɗɗa hen ka gagni ɗum ko ɗum promotion lewru promotion aɗa andi no yimɓe kewni ƴettirde crédit so promotion yi tan cooda dañi hen ha heewa lewru korkane ko ɗum promotion bandiraɓe musidɓe tedduɓe en gaari e yewtere men nde ganduɗa hoore ma wiyete ko pamen pamminen hande kadi enen jogui toɓɓe tati ɗe ganduɗa hoore ma en cuɓanima ɗum rendo ngo gam vraiment wawde yewtidde mabɓe e situation ganduɗa hoore ma ko kañum woni leydi Sénégal ko adi foof e toɓɓe men ma en jewtu e ko ganduɗa hoore ma ko kañum woni cambriolage woni ko ganduɗa hoore ma teskama e tonto trésor public beele ɗum ene woodi walla woodani holɗo ko haqqillaji mbawi tongande en e ɗum ɗon ma en mbawa vraiment yewtude hen no hannirta ni toɓɓere men ɗimmere ma en gar e situation économique manam faggudu leydi Sénégal hande ene ɗeesi wuurade yarude caggal walla yalade leydi sen beelama mbiyen honda noon ɗum ɗon caɗele kewɗe ne teska e on ɗon situation économique leydi ndi ɗum aussi ma en gartu hen so Allahu lamɗo jaaɓi toɓɓere men tati ɓiire nde woni nden ɗon woni no battidirɗen woni diplomatie woni jokkodiral hakkude men e leydi Mauritanie
enen gandi ko ɓoyani ko en nani vraiment tonto leydi Mauritanie kamɓe eɓen e campagne ittude ɗon ɓe ganduɗoma ko étranger ji arɓe ɓe ganduɗoma ngala séjour aji e gueɗe baɗ noon ha heewi tak ha tengti noon e ɓesgu Sénégal naaɓe te ko ɓoyani ko en jiinu hono hoorejo jagorɗo o ɓamiɗo avion présidentiel yi ha tonet vraiment beela ɗum ɗon ene jeeyano e ko sifodira walla o jeeyaka enet woni ko ganduɗo hoorema ene tundi haqqillaji ma en mbaw artude hen joni joni en batta so wona doganen toɓɓere men ha arwenir nde woni trésor public ɗiɗo dumunnaji fof vraiment ko ɗum hunde yartetede atta e oɗo saaha mo gonɗen Mouhamed Ndim vraiment ha wi yimɓe ɓeynen mbima ko ɗum cambriolage ɗum ɗo wima ko ɗum kumonté ɓeɗon en mbima ɗum ɗo caggal kayde jiiɗen fewuji baɗɗi wayno ko sentif ko yaltini ko fewde mo ganduɗo hoorema woni Farba Ngom e Tahirou Sarr e ganduɗo hoorema situation en habni ha ɓurti hay goɗɗo wawa fam ɗum ha joni ɓe pini ɓe wiyama e wonde trésor meɗen koko waɗa cambriolé manam koko wujja gueɗe kewɗe guittama toon ɗum holno mbawɗa famide ɗum e holko mbawɗa famminde men e ngal ɗon gueɗal eyyi doyen trésor public kam so tawi mbiyeten ko ɗum ɓandu neɗɗo so koyngal wonno koko forñi puisque eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji foof haala ne heewi toon to trésor public après rapport cour des comptes o haala Tabaski Ngom haala oɗo 125 milliards mo sentif ha sentif ni wonande won ɓe ganduɗa ko jagge mawɗe e nder trésor public kañumen ene mbaɗa ciblé par rapport e feewi ɗi ganduɗa ene mbaɗa cambriolage mo ɓe mbiyata min kam ko hunde hawnimi ko foti e no trésor public te trésor public emplacement mum to ɗum wonto wonani e zone mo ɓe mbiyata zone criminogène woni koye ville c'est ultra sécurisé hay ko heewani yede ni ko yiyete ko pharmacie de garde ne waɗi attaque mi haalani banque mi haalani noon trésor public eɗen gandi ɗum ɗo ko ɗum dendagal ko yettuno économie leydi ko toon waɗa recenté ko toon hawrat so yiyama wonde ko waɗa et d' après sa nani no ɓe kaldata ɗum ni même sa ƴeewi rapport me syndicat o waɗi o woni syndicat ji gollonoɓe toon des travailleurs toon to trésor public e le eɓe ɗeesi ɓe dokkani fayida cambriolage o d' après nde ɓe jalti ɓe mbi wonde ko mineur waɗi toon cambriolé ɗum ɗon kadi addata ko haala so yiyama ko mineur waɗi cambriolé holko ƴeewat holko ummi holno ardi e holko waɗi visé par ce que eɗen gandi wona haalis nawimo toon d' après nde ɓe kaldi ko deuxiéme étage o ari d' après nde o tawi dame ɗe koko uddita wanno visé que deuxiéme étage o ƴetti toon quelques machines bannoɗi lié direction de l'informatique ɗi ganduɗa kala ko fatuno e stockage uji données ji ɗi ganduɗa ɗum ɗo aɗa gandi kala ko fatuno économie wonande banggue base uji men eko way noon ko toon ɗum ɗon waɗa stocké hayso tawi ɓe mbi toon kam c'est ultra sécurisé eko way noon kono ene moƴƴi quand même yimɓe garte fewji ɗi no yaari ni e to banggue sécurité o wonande ko ɗiɗo tawa toon agent goto e agent GMI ko kañumen garduno toon dame ɗe udduno ko beele ɗum ɗo ko ɗum scénario baɗaɗo monté ha jomum dañi waɗi accès naati toon ƴetti ko ƴettanno ko e ko way noon d' après convocation ji hay directrice de l'informatique o heɗama hanki toon to police centrale hawri noon waɗi coïncide e gueɗe kewɗe ko ɗum ganduɗa tundi hakkillaji yimɓe eɗen gandi chef de la division rutinoma ko ɓooyani ko ɓe jiiɗino wadde ko yiyete ko conférence de presse finalement waɗa annulé caggal tuumo holko ɗum annulé walla bon syndicat ji ɗi jiiɗino yaltude laɓɓitinde koye mumen e gueɗe ko haalete ko ɗe balɗe caggal nde sentif waɗi rapport joofiɓe ko way noon mbiyeten tan keɗen tundi hakkillaji yimɓe e moment où yimɓeɓe ne haala wonande gueɗe finance publique e ko way noon hani e oɗo blanchissement de capitaux yimɓe joofi holgo kalis ummoto toon yiye ko ɗum blanchissement de capitaux e ko rewrata toon ko min kam so Allah min ha ɗo mi nanggani wonande ni yiide baɗɗo ɗum cambriolé ko ɗum ko mineur mais ne jari accude hakkille beele ko ɗum cambriolage beele ala scénario gonɗo e waɗede monté e moment ji hannde ɗi gonɗe ndi to banggue jaggue o caɗele finance publique e ko way noon e rewraɓe won certaine ko way noon hayso tawi eɓe mbiya wonande ɗo données ji ɗi gon ɗo waɗa ɗo centralisé ɓe mbawa yetta toon par ce ultra sécurisé ɗum ɗon noon waɗata hen renvoyé tan min janggat seeɗa mo joguimi hen ko eɗen poti ƴewtade notre systéme de l' éducation
surtout noon artude ko mbiyata ko e jamanu mo ganduɗa ko intelligence artificielle parce que tawno hande aduna to banggue karalle kesse ko way non so tawi kadi bon kala haaldo banggue stockage e ko way non en jii wonde syndicat ji mbaɗatno syndiqué laamu ngu won rapport goto majjini nde ɓe ciifodirno accord to banggue jangde to ɓe mbi wonande rapport aji ɗi majji koko majji ɓe jiyani e ko way non e jamanu mo ganduɗen hande kala ko waɗa hayso tawi ɗum majji aɗa wawi heptude ɗum mbawa ittude ɗum to banggue algorithme e ko way non donc min mbiyam tan ko beele en potani ƴewtade hayto banggue men banggue jangde surtout jangude ko yiyete ko banggue non l'informatique intelligence artificielle ko non taw yimɓe ɓuurani tan wadde tan mise e ko yiyete ko koyno science bon science ene moƴƴi kono philosophie en walla won certaine culture uji yimɓe tottata élément lettre moderne e ko way noon beele yimɓe potani wattude hakkillaji mumen no feewi to banggue wonande intelligence artificielle informatique nde tawno ɗum hande jeeya koye faggudu no ganduɗa ko ɓuuri ndu yawde hande sa yi won leyɗele ko wayno États-Unis d'Amérique Chine en ko wayno Inde en jaawi ɓamtade eɓe mbaɗi mise kamɓe ene faggudu ene yaawi ko ɓurata wawde wadde ɗum boste ruttanade ko yiyete ko informatique o donc ɗum noon kono noon kam to banggue wonande oɗo trésor public scénario no yaari ni mbiyami ko min mboɗon heeɗi d'après les fami hakkille ma tongani ɗum ɗon ko ɗum cambriolage min nangumi ko ɗum scénario mbaɗaɗo monté ko noon ko ɗum scénario mbaɗaɗo monté baba Abou Diop walla mawni Abou Diop e gara tan e namdal ngal beela e nder tarikh leydi Sénégal wonɗo meɗɗa vraiment nande vraiment trésor public waɗama attaqué hani vraiment e situation leydi ndi no woni ɗo e ko tumamuji kala ko hen foof ha ala ko heddi so wona yem dukko yimɓe ko ganduɗa hoorema ko ɗum ɗo woni gonga wiye wonde trésor public ko waɗa attaqué ɗum holno pamirɗa ɗum mawɗo Abou Diop Abbas jarama mi wawa haalde ko ɓoy ko ndima haali ko mi wona fannu yankire banggue finance mi wona fannu yankire banggue sariya kono wasa won dille mbaɗannoɗe ko ɓooyi kono yettade no yettoygol ɗo ni mi teskaki ɗum to banggue histoire mi teskaki ɗum no mi battete tan sa won nokkuji on dewnuji woddana yaare wona ni sifa baɗɗe ɗe woni ko hawni hen kono waɗirgol ɗo laawol ni hawni hen no waɗa sahan mbiɗeni hay soko cœur des mutuel walla goɗɗum wiye kam gajeji ɗi kaptima waɗina jum wala ɓe tongama walla mbaɗama ni walla wullama hay ɓe gari ndiɗo juɓɓudi arde ni ko ndi haawi yimɓeɓe hay so tawi ko gonga aduno gandal ngal dañata ngam wawde jawdi ma e hisnude aɗa jangga ɓeydade rende e kisal e ɓeydude faggude ma e rende ɗum wuyɓe ɓen ene jogui kala kese janggude wawde dañde peeje dattade ma e wujjandema aduno tollnima toon moftoɓe no mbaɗirta ha mofto ha tiiɗa ni banque ji ɗi transfert uji ɗi kono sa foof a yiyat wuyɓe dañi hen kono waɗirgol ɗo lawol ni no hawni kadi ko fottiti ko wiyede goho ko pallanteje gonno uddaka pallanteje guddaka ko toon heewa saabu ɓe mbiyani ko deme mawɗe goni ko cokaka so tawi ko deme mawɗe goni ko cokaka holko saabi ɓe cokani ɗum so tawi ko pallanteje e holno neɗɗo gabbirta ha yetto deuxiéme étage wawa naade toon waɗata ko yalta e hottata hen ɓe gonno garjeji ɗi hoto gonno ɗum no jeeya namnade ko heddi noon so yeehi ha arti e ko ɗum fotti ko ko kalɗon ko syndicat ɗi ko yino wadde ko fottude cour de compte ko waɗanno ko chef de division ko rutti ko jomum e hen goto duttuɗo e jomum toon no ko ɓoyani no feewi ina wiye mayde ko mayde d' accord kono on kono fotta tan sa lamu autopsie on ko sagoto ɗum eyyi ko fayida nde e tumamuyo wadde no ɗum haaldani dañani haqqillaji yimɓe ha ko ɗum saabi joni won e jayɗe bindeteɗe kala nde laamu walla société mawɗo walla goɗɗo yiɗi wadde hunde ɗeɗo ko jayɗe mawɗe ɓurɗe wawde heɗede ɓuuri wawde jangguede jalten tituji mbaɗi ni haqqillaji yimɓe pa toon a yiyata hannde o wiyetanoɓe ko yimɓe jayindeji wondunoɓe laamu gadana ngu nde kuuli won hen dogui ɓaggo yiye hannde e laamu ngu ɗo beele ko ɗum saboto ɗen peeje walla ala en ganda kono kam e sifa no ɗum yaari ni ene ɗum sakta ni e jayde sakta ɗum nde e ko enquête aji biyeɗe no mbaɗe hen ɗi e fuɗɗiɓe noddede ɓe garti ɓe dañani haqqillaji yimɓeɓe ko addi ɗum ni tawi min minnitini ɗum wone service aji ɗi cuwa yobde yimɓe mumen taw wiɓe caɗele ɗe goni koto banggue trésor mi heeɓi noon message
ko bange trésor ɗum waɗi dayani yobde min goni e wiidema taw ko saaha entreprise noon ko dañde ko yooɓi wona wonde feere fatte samedi dimanche no men mboga yata wona ɗum kono nde yeehi ha kaɗo haala yalti tan ɗum jibini goɗɗum ko heddi yo yimɓe ɓe jewtuto ɓe kalda gonga ɓe pamodira ay galle ala dépense hersinaki ne hepto neɗɗo o kiris ene hepto leydi caɗele kuptidiɗe ene hepto aduna o kono kala kaɗa haala hen jogo ko aɗa dallina ko haqqillaji ne mbawa fawade tumno hen ha mbawa ɗon yettade kono ni kam ɗo joni no baba wi ni laamu ne jogui gollorde ɗe tolnaki trésor public jogui ko laamu kañum monta ɗon ko sécurité montante ko sécurité mawɗo ko foti trésor bible ganduɗa ko kañum woni wonki leydi to banggue ngal fof ko toon jowoyte so tawi wiyete ko renoɓe famɗude mumen ha cukalel ari naati fallantere cukalel so ayi kay mata wona e machine aji fayda so tawi anda walla taw ko biyaɗo ƴettu machine naggam ko owon naggam o sade ɗum wawa wasde tumede gollotoɓe e nder hen Allah noon andi ha iwa walla ɓe jeeye e wallidiɓe waɗɓe nde ɗo bonande ɗum ɗo koko foti ƴeewede koko foti rentede saabu ko memi ɗum ɗo ko wonkiki memi ki so ɗum ɗa janggo e memde ko wona ɗum beela sikkani aussi sababu o foof woni ko wonko haala wonko yalti ha heewi tak e cour des compte wonko ganduɗa hoorema kamɓe trésor public kamɓe wona mabɓe tumanoɓe hen beela sikkani pour maskude ɗum ɗon ene jeeya e sababuji baɗɗi ha ɗum ɗon ɗin par ce que kamɓe a haalidi nani mbiɗa eɓe jeehina mbi keɓe yaltoɓe mbaɗa conférence de presse holko haytini conférence de presse o e kadi oɗo mo ganduɗa hoorema ruttime jummum gonga ni neɗɗo so yeehi ruttime jummum kam kadi on kam kono fottat tan haqqillaji na joni ɗum ɗon foof est ce que wona ɗum ɗon woni sababu woni keɓe jiiɗi vraiment maskude ha laaɓa ceer après ɗum momte ko haala ko yawta wiye ko yano ko walla cour de compte wanno ko publié e goɗɗum foof ɗum han kadi wawa jaɓede wiye wonde effectivement ko opposant en ɓe ko kañumen mbaɗi ni ha ɗum ɗo wawi oɗo situation o e talnaɗo e leydi ndi Allah goto andi neɗɗo wonata koye miijade neɗɗo jaltuɗo mbiɗa aduna o Mactar Ba ko ni wano ne wiya nde maayi nde ko SMS uji ko miijinoɗo walla ko bannoɗo maaka ɗin kulhuli jaggi ɗum ha wartima waɗama wattama ni Mamadou Moustapha Ba ancien ministre des finances komo ñooro ko tan Bamba Diakou neɗɗo moƴƴo kono nde ƴeewoya tawa wona kañum donc oɗo ne so ƴeewama o yaadu mum ndu e ko waɗi ko ene foti ƴeewde no feewi ko heddi ko kalɗa ko noon laamuji no lugiɗe peeje won service aji won ɗeeta haaji o wota ko waɗa hen makaji mbaɗaɗi hen ɗi min mi yeddata ɗum kono noon jinmi wiide kono ɗum yani hannde ɗo yani koye saaha mo lendi wona e caɗele to banggue faggudu woni koye saaha ɗo liggotoɓe gone ustede to banggue golle laamu e golle keerɗe privé ji ay koye saaha mo cour de compte o wonno e kiɗande fof kono yaltinno ina mofta e nder hen beele rendama walla rendaka ay koye saaha mo ganduɗa ustugol jobtiji no mbinomi joni won e société ji ɓe ganduɗa jobtiji jomum saaha mo sentif-tumi trésor eyyi e tumamuyaji gonɗi hen sinno fattano e ɗum ɗo haqqillaji ne mbawi dañde wiyen guy kala fona watta kono noon ko fottude nde addata haqqille miijade ko miijiɗen ɗo joni ko foti no mbimo hayso ko suudu neɗɗo walata yalti sokani suudu walla uddani fallantere ɗum dañata haqqille ko fotino ko moftal ngal leydi ponguɗi wallahi yawɗan hayso na liggotoɓe ni foti wadde ko sécurité o tawa hayso jippima ina ƴeewa contrôle mbele sokama walla sokaka hono mofo caabi ɗe holto watte ɗum ene jaari ƴewtade vraiment Mohamed ɗum en jaari ƴewtade Mohamed Ndim so tawi jumri ala hen sa ƴeewi au fond tawtake e wonde régime ɓoyɗo won elle tout won ko tumamuji kewɗi fawme dow men kono kañumen mbi que data center mo ganduɗa hoorema président Macky Sall woppini ɗum ɗo wi que kala donné gonɗo ɗo e leydi ndi wawa majjude wadde fitti ko kala keɓe mbiyatno chiffre uji ko mbaɗa falsifié gueɗe ban noon ɗum aussi nen heddi toon to data center est ce que ɗum aussi kamɓe ɗum waɗi mbimi wadde alay saago hakkille mbaɗen renvoyé ko wiyete ko to banggue intelligence artificielle hayso tawi bon ɗum ko ɗum banggue goɗɗo kono to banggue informatique déjà eɗen gandi donné ji men enen nden ko caggal leyɗele moftantuno en Macky Sall ari jogui miijo neɗɗo so tawi ka joom galle surtout ko fate gueɗɗe leydi donné ji ma ɗi ganduɗa ɗum ɗo
ko an jogonto ɗum c'est automatique quoi mbawen siftorde e sahaji nde jamonuji ɗi nguli e laamu Macky Sall Ousmane Sonko yadiɓe mum hankadi woni haare hakkunde laamu ngu e Pastef en dañino 3 jours mo ganduɗa l'administration sénégalaise waɗanoma attaqué to banggue systéme d'informatique finalement noon ɓe mbaɗi communiqué waɗi rétabliré ko way noon hen sahaji ene yiye ɗum heeɓi France heeɓi ko wayno Espagne walla won guure ɗe ganduɗa leyɗele saaha fof sa ƴeewi to banggue systéme d'informatique aji mumen wonata noon l'administration mais heewi wonde ko won certaine ɗi ganduɗa ko secteur aji jomumen ne mbaɗe attaqué hani ko wayno banque uji walla hen sahaji jiiya ko wayno banque uji virtuel ko wayno crypto monnaie e ko way noon jiya jomumen mbaɗe attaqué virement des comptes jomum ƴette foof watta ɗum e compte mum e ko way noon jomum fandina ɗum donc ɗum ɗon so tawi en gari ha en keeɓi ɗon aɗa moƴƴi mbi ɗum woni ko mbiyami toujours alay sago yimɓe mbawen hande yaddude e jamanu to banggue ko yete ko réseau karalle kese ɗe yimɓe mbawa en heblade se eɗen jogui ɗum eɗen jogui hande yimɓe ganduɗa koɓe hakkillaji mumen jaari on banggue joni noon jimmi ɗum ko miijo tan ngo miijomi beele en pota toon kono beela ɗum yeehi ha heeɓi toon heddi noon hokkata en hakkillaji wadde men haalde ɗum ko noɓe mbiri cambriolage o scénario no yarini on ande jomum ƴewani kalis nawi toon ko machine aji bannoɗi lié e direction de l'informatique ɗi ganduɗa toon waɗi lié ko direction mo ganduɗa ko dendagal donné ji trésor public ko toon woni donc ɗum ɗon wadde hokkatma hakkille so tawi ne woodi kay wadde alay sago yimɓe par ce que en mbawa jabde ni trésor public par ce que eɗen gandi toon hay manam pour mbawa uddidde won hen ko empreinte uji e ko way noon mbawa nadde won hôtel aji hande natɗo pour nata tan ko probléme hay ascenseur a natta alay sago daña carte ko foti noon e trésor public so yirama wonde yarinda ni déjà piste gadiɗo tan hay so tawi en gona fanniyankoɓe to banggue enquête wonande tawa ko dame no udditi ɗum ɗon tan ko ɗum piste jiiɗa hoto caméra de surveillance uji goni hoto montunoɓe goni pourquoi ɓe goni ɗiɗo waɗaɓe cité parce que ɗiɗo tan nande ɗum ɗo fof ko des pistes ɗe ganduɗa manam ko légèreté tan manam ko dossier mo ganduɗa ene yaafi beele noon ko ɗum woni ko mbiyami toujours beele won scénario jinnoɗo waɗede finalement ɗum yahani kono kam oɗo dossier omo waɗi légère ha ɓurti noon tigui Mohamed Allah jarama on jarama e ndeɗo toɓɓere presque en junni men kay ndeɗo toɓɓere kay ka waɗata men renvoyé e ko wiyete ko la situation économique manam hande gonko faggudu leydi Sénégal en jii vraiment caɗele ɗe no mbayi hewde wone intersyndicat ji wone liggotoɓe vraiment jobdele men hande en wonani ɗumen caɗele mais également en jii ko ɓoyani ko premier ministre waɗi ko wiyete ko jonde toon to grand théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose yewtidde mabɓe mais caggal majjum kadi halfinama Abbas Fall mo ganduɗo makko kañum woni ministre du travail e jokkodiral hakkude mum e institution ngaji e gonɗi ndi e leydi ndi foof kanko de o hulliti wonde e oɗo saaha gonaɗo hande eɓen eto wadde peeje e fof haaɓe daɗa ɗum beela ɗum ɗon ene wawa latade est ce que aɗa sikki réellement hande situation leydi ndi no wayni beela ɗum ene wawi latade walla wawa latade eyyi bon eɗen jogui probléme est ce que eɗen jogui probléme économie wonande probléme faggudu leydi beele wona no laamu ngu yiɗiri ni waɗirde noɓe mbiyata ni no yiɗiri ni yaarude saabi en ɗeɗo caɗele par ce que so tawi aɗa heeɗi hen sahaji ɓe ganduɗa ko les économistes min mi heeɗima ko wayno Ndongo Samba Sylla o wi en ngala probléme économie en ngala en crise économique ala e leydi ndi heddi noon ko fannu no nguɗo laamu yiiɗi gollorade ni peut être ko ɗum addani men e crise aji e momaji ɗi gonɗen ɗi donc ɗum kadi ene jaari accude hakkille no fewi minne mboɗo nangui par ce que hande aduna o inflation o ko aduna o kala mais e laamu Macky Sall tan seeɗa so tawi en garti jiiɗino waɗino tenir quand même ha yimɓeɓe tinani won batte to banggue wonande faggudu leydi ndi haɗum muusi sa ƴeewi eɓene kala haala déjà ɗum kam ittama ko to banggue subvention ittude ko yeytnode coût to banggue wonande électricité carburant e ko way noon ɓe mbima ɗum ɗon ma waɗa contribuer 3% du PIB e ko way noon beele ma men dañ ko yete ko ɓamtare to banggue faggude e ko way noon au moment où hande déjà rapport o yalti e 2025 oɗo en dañi 2000 e ko fayi 2 millions e ko fawi barigal to banggue pétrole brut déjà ko wayno sa ƴeewi hande ko wayno SAR
société africaine de raffinage fuɗɗima kañumne cargaison ji mum e ko way non mais ala batte ɗo ɗum waɗi kam koɓe mbiyata ko effet baɗɗo significative mo tinɗen wonande e leydi ndi hay so tawi toujours mboɗi yimɓen woten mbatto hakkillaji men fof e pétrole ko ɗum woni ɓurɗo ko yiyete ko malheur e leydi ko yimɓe fof accude hakkillaji mumen e pétrole no ganduɗa ko jaltude leydi heddi beele ɓe pota change ude systéme no ɓe jiɗirni laamorade ko nafata ko Rwanda ko nafata ko won leyɗele ɗe ganduɗa ko yiyete ko putschiste en jogui ɗum nafata leydi Sénégal nawne ganda ɗum toujours kalen plan mo ganduɗa que d'assainissement structurel mo Abdou Diouf watno en jiino wano donc ɗum ɗo e beele ɓe pota change de systéme no ɓe laamiri ni beele ƴeewen mi yiyata yo mbaɗ gouvernement d'union national no Abdou Diouf e Abdoulaye Wade mbanno yano haaliji ndi wuuli yimɓe ganduɗa ɗo payi ɓe jewti ɓe nandiri ɓe mbaɗi ko yiyete ko gouvernement d'union national jaam daña leydi ndi fuɗɗi ɓamtade seeɗa kono noon hande ɓe mbima ɗum ɗo sa yi waɗi ko FMI waɗi ɗum exigé wonande laamu ngu ittude subvention ji ɗi ittude won certaine coût ji ɗum ɗo noon waɗat batte leydi ndi en tina ɗum woni musalla mo tinten donc ɗon somi faami joni wadde kamɓe hankkadi ɓe jebbilima e FMI par ce que FMI aussi waɗino sa goto ɓe essino lurdude seeɗa joni kamɓe battindima jaɓande FMI e wonde alay saago ko waɗiɓe ko proposé wonde yooɓe gusto subvention ngaji ɓe meeɗa ɗum salade kamɓe ɓe meeɗa ɗum salade salino ɗum ko Macky Sall e laamu mum salinoma ittude jungo mum e subvention no FMI yino ni alay sago ɓe itte subvention mabɓe ɗum aɗa andi musade e population o Macky Sall laamu mum salinoma ɗum kono kamɓe ɓe calaki ɗum déjà donc ɗum ko ɗum probléme aji ganduɗa hande eɗen guuru ɗum joni heddi ko hol miijoji ɗi poti wadde doyen beele ɓe mbawa vraiment yimɓe mbawa yaltude oɗo katamu gonɗen ɗum ɗo noon ko laamu mabɓe e so tawi kadi to banggue l'incompétence de won certaine ministre uji ko way noon miijo ɗo e mois d'avril ma remaniement ministériel wat ɓe gadda équipe kesso peut être kañumen ma mbaw arde e jojjande wonande ɓesguji ɗi ɗum nefata par ce que hande oɗo saaha kam ala foof ko mbawɗen yiide ɗum ɗo vraiment ko ɗum ɓamtare nde ɓe gari ɓe mbaɗi ɗum ɗo yimɓe jii hen koye mumen donc hande foof koko muusi sa ƴeewi foof koko ɓeydi taxe uji ɗi nana ɓeydo anani chute baɗɗo port autonome de Dakar déjà nana ɓeydo tellade jiitu banggue secteur BTP o nana ɓeydo donc beele hande pota darade ɓe ƴeewa hol élan goɗɗo poti ƴettude beele yimɓe mbawa yitade koye mumen ko noon au moment où mawɗo Abou teɓe mbiyata vraiment eɓen payi e ko wiyete ko dialogue mo ganduɗa hoorema eɓe noddo intersyndicat ji ɓe noddo patronat o ɓe jewtide mumen e kala subaka pinɗa ma nan yimɓe ndiwama yimɓe ustama port autonome nan ɗonet RTS haala mum won itaɓe toon en jii to aéroport Blaise Diagne international Blaise Diagne en jii kadi yimɓe nen guitte toon donc secteur aji mawɗi ɗi ganduɗa hoorema secteur aji faggudu yimɓe ɗumin en gollanno toon kamɓe foof ɓe en guitte ɓen ɗon itteteɓe so tawi wiyama dialogue ene waɗa ha yimɓe mbaw nandirde beele ɗum en wawi latade walla wawa latade ma hawno Abbas gueɗal na hen ñamlowoma wima ko ni joɓirta pour no defere ni ustani hayso ittanma heege waɗi caɗele won FMI walla totton kalis ko ni tottirtumi on ko ni joɓirton kadi ko ni mbaɗirton ɓe joɓaton ɓe ko ni eni gueɗal keddigal ngal ko leyɗele men ɗe gona dolnuɗe gona leyɗele pétrole yaaka e fedde OPEP fedde halfinal fata jeeygu pétrole e kala sahaji nde nden fedde dañi probléme e won leyɗele gewji mbaɗi balɗe pusi naggam cogguji ne keewi ngabbude ga men ga laamu fof noon ngo wawa ittude hunde waɗa damorde sukka ko wiyete ko subvention koye caɗele gonɗa koye caɗele gonɗa heddi ko jaada FMI ɓe ñamlirma ni ɓe lumma guite ɓe mbiya ƴeewir ni woto yeccita ko ni eni kamɓe ɓe ƴeewano ɓe keptiri kalis maɓɓe joni noon ndima haalinde président Macky Sall nde sen ƴeewi joni kala subvention nde wattaki e beele en ndemani beele ko riisi ummoto e banggueji goɗɗi en mbawa dañde fayi en mbawa dañde naggam o te nden boulangerie ɗi janata walla ɓeyde cogguji ɗi laamu wiye wadde hayso FMI jaɓani yomi ittu e ngel ga batiyel mi ɓeyda hen seeɗa mi usta ha ustora seeɗa to banggue carburant o kalɗen joni ko kala nde ɓeydi cogguji ɓeydoto jobdi jolgo ɓeydoto ɗum
so tawi laamu watta situation ɗum ina adda caɗele ay 3% PIB ko ɗum e wona ɗum ko fof caɗele ɗe tan goni ko laamuji ɗi ndaro mbawana koye mumen ko weeɓani ko mbawana koye ko weeɓani ko ko heddi ko eɗen kaala haala golle jiiɗen ko usinaji no udda jiiɗen ko yimɓe ne ndiwe beele jii usinaji no uddita ala hon usinaji mbaɗi uddide ɗo e leyɗele men ɗe Afrique wona mbaɗi uddide caɗele ina quoi en ɗe jogii e pelle mbaɗe noon gam sumoyade caggal leydi ko gaddata ko so tawi accama wonɓe nder leydi ɗe ko ndemata ko jeeyata sen kaali situation tan ko ɓuuri ko ɓoyani ko nayi ɗi ganduɗa laamu adduyi caggal leydi naggi 2.500.000 ha soɓe nangamo ko temedde wonno golɗum kadi ujunnaji naggi hen foof wonko laamu faati hen 500.000 walla itta 1.000 a wallita wadde situation batteɗen so wattaki cogguji ɗi koɗi ngabboji ɗi jippotako ɗo ɗo usinaji darnetake goɗɗi ina udda koye caɗele gonɗen idi ko laamuji men ƴewto ko mbawi usta to banggue feeji jahoji e yimɓe laamu mboɗo heewi so tawi yimɓe yo culmo yata ko ma ala labangal laamu fuɗɗoto hoore muɗum fuɗɗo jobdi mum fuɗɗo damorde muɗum itta e ko joguino ko ina watta hen to banggue situation kala leydi nde watta ɗum koye caɗele woni won noon ko ndima haali joni leydi men tollima fuɗɗima yeyde pétrole fuɗɗima dañde hunde ko fuɗɗi dañede koye ko heddi ko holno fotata yawde kala ko wawi wonde e kaldigal laamu e kaldigal partenat ɓayde añan ɓeeɗo lamminoɓe joguiɓe gollorɗe usine aji joguiɓe liggotoɓe ɓe e ɓeeɗo ɓe ganduɗa kañum goni yoltoɓe hujjaji e oɗo tribunal de travail ñande fof ko yimɓe nana ndiwe heddi ko ɓeeɗo ni laamu fof jogui feere mum yoɓe dañi feere soɓe mbawa wadde subventionné société ji ɗi ɓe mballita koɓe gaddata ko cogguɗi ɗi ko ngabboji yimɓe ko tampoɓe usine aji ɗi ko uddoji ko noon vraiment ɗum ko musal yo Allah faab men mais hannde eɗen keddo e situation économique e leydi ndi en jii ko ɓooyani ko bon ko hawni vraiment hayso tawi sa ƴeewi waɗani lié presque min mbiyatmi ken waɗi lié woni comme par exemple en jii ɓe kalanno laamu kesgu ngu nde ɓe ngari nde ɓe kalanno haala fond uji ɗi ganduɗa hoore ma woni fond politique en e gueɗe mbaɗ noon keeɓe ittoɓe ɗum ha laaɓa kono ɗum ɗon elle hannde keeɓe dagtimi ɗum mais ɗo jiɗɗen ɗo arde woni ko ɓooyani ko en jii gote suddiɓe président de la république woni guewo makko so tawi walla suddiɓe ɗiɗi fof walla suddiɓe ɗiɗi ɓe hen goto fof nawi ballal holto ɓe ƴettata ngaalu te ɗum ganduɗa ɗo ma vraiment enen gone tampere musde Mamadou dualité au sommet de l'état eyyi bon andi neɗɗo kala kaɗa haala ɓe mbi neɗɗo kala kaɗa haala surtout so tawi a woni un homme politique a ƴeewat janggo e jaam ko kalata ko haɗa ɗum heptoyadema komi mbiyata ko réalité politique hande ma to heptimaɓe en gandi Bassirou Diomaye wonɗo tawno e guesa omo waɗa tiré sur Mariame Faye Sall par rapport e fondation Servir le Sénégal holto yittata on kaali Ousmane Sonko e hurmum haalino hen déjà ɓe hanki toon to primature en jii primature yaltini 241 millions pour wallude ɗum ɓen ɓe ganduɗa ko pépiniére uji ɗi woni galleji jabborɗi sukaɓe ɗi d' après on ɓe ganduɗa ko première dame nde yeehi toon to ñagga ñaw Mariam de waɗatno kañum kam ko Sénégal fof heeɓa hen kono oɗo waɗi ciblé tan kanko ko esiraɓe ɗum c'est très normal par ce que korko wona eyyi kono transparence kadi ne mumen ke korko wona bon c'est très normal ɓe belno onon ko sugar ko no sugar donc so tawi kanko yalti o waɗi ɗum o ga mo ganduɗa ko jibbinɗo dañante o hay lebbi ɗiɗi kañum ne dogui fayi Mbour nawi toon ballal mum donc eɗen mbawi ɗum ko ɗum kiram hakkude rewɓe ko way noon donc ɗum ɗon min mbaɗami conjugué tan ko neɗɗo hadema yiidaɗo waɗa géré leydi poɗɗa wadde géré ko foyer ma d' abord jonɗa wawa wadde foyer géré foyer ma beelana hattani leydi ndi ko ɗum tan woni haalata ko noon beelaɗa hattani leydi ndi bon de toute façon ko wawi wonde foof ma en gaare mawɗo men ɓayde mawɗo Abou nomɗe mawɗo Abou nawlego heewani walla ko ngol woni lawol garwoni woni ene yiiye e nder leydi Sénégal en jii kam kala debbo première dame so ari ne hewno jogade ko woni fondation walla ne hewno jogade balle ƴetta ɗum ene nawa e ɗum ɗo kono ko hawni ko en woni caɗele so yi enen jokkodiri ɗum ɗo woni hande situation économique leydi ndi manam faggudu leydi ndi no wayni tampude yimɓeɓe goto foof ene lori ke on ɗon période woni mo ganduɗa hoore ma suddiɓe goto foof nen nokkira banggue en nawa e diwan mo yiɗi o ɗum ne aussi holko mbawɗa en famminde men est ce que ɗum en ko hunde fonde wawde laatade walla so tawi ɓooyi est ce que population watta révolté a jarama heddi koko neɗɗo totti ko holto itti e holno ittiri
kono en jii hay enen koye men lewo ko kala goten uttan hoko koddiɗo hokka bandiraɓe hakkille noon jiiɓoto komo mo sikkaka no jogui kono foti hokkude kono mawni so hokkiri no wawi jibde hakkillaji sen gatti ko kalɗa joni ko Elisabeth Diouf fondation solidarité partage Viviane Wadde waɗi Mariame Faye waɗi ko fondation ngaji ɗin fondation ngaji kadi koɗi gurduno ko wona e banggue goɗɗo ummoto koye laamu he ummotono sen ƴeewi nden LONASE no waɗatno ñalawma so pucciɗi dogne ne waɗi ñalawma so dognama ko debbo mawɗo leydi jeeyi waɗa ñalawma so dognama fana ko ga ɓen daña ɗo jaggiti hen direction général de douane ina waɗa hen goɗɗo waɗa hen goɗɗo waɗa hen ko gonga ko aɓɓata baaji ko koye baaji ummoto kono yiyata ko joom baaji jeeyi baaji muɗum en ɗo joni ko jiiɓen haqqillaji men tan ko goho aɓe wiide ɗum ɗo min mbatta ɗum ɗo heeɗima ɓi babam mbiyum Souley Diop nde wiyata ɗo min gonta wadde paane min gonta wadde lambaji min gonta wadde football min watta naggam o so tawi ne mbiya ko watte ko ina ɓurti te kanko addi waɗede parene ni gouvernement mo kanko addi waɗede parene kanko addi hay wadde ɗum ɓe ko yimɓe haɓede mbesi ka waɗa rejeté rek eyyi ko yimɓe haɓede ko ɓen mbaɗa andi ko yimɓe haɓede joni noon ɓe kam mbaɗi fondation ngaji keɓa ko ummoto caggal leydi balle ne jogui avantage keɓa e nder leydi ndi direction ngaji société ɗi ne keɓa hen ene mbadda hen ɓeɗo cuwata wadde ɗum en jeyani ko ummiɓe caggal leydi ɗum beele koɓe itti ko koko worɓe mabɓe mofno walla ko worɓe mabɓe jogui ɓe guitti mbaɗi hen ko ɗum woni mbimi baɗal ngal wona ɗum wiyete kono sifana neɗɗo o waɗira ni holto ƴetti ko waɗi ko ɗum ene wawi wonde wonde noon debbo hen fof nawani bandumen walla nawi nokku mumen ɗum kadi no wawi wonde so tawi ko joom galle mumen tottiri so mbimi ko so tawi ko joom galle mum tottiri mo toɗɗa hen fogol fof no wawi hokkame mi nawa mi nawana bandam mi nawana ko heddi tan ko ina wawno saade ko gonga kala lañi tikkine banggue no wawno saade kono haade goto foof no wani ko bandu men walla nayi koɗo jeeya ɗo haqqille jogui ɗum yonitade ɗum foof dey woni saɗede nde tan ko ƴewde ko wawi ko peldannoɗa neɗɗo aɗa ñiiyama ko ndenoɗa wadde ko waɗano ko peldannoɗa neɗɗo wiide an a ferima kake ɗe an mbiɗa ala guite mbiɗa yiyata an kadi ngana jaɓɓa e dow hen donc kala kono usta caɗele ɗe to banggue faggudu laamuji ɗo ina poti ɗum toppitade ne poti ɗum rentade heddo noon wonko Sénégal woowi no satti ittude maître Abdoulaye Wade nde fuɗɗi ɗo tan duwaw maayi ɗon ina duwoni hen waɗi enveloppe million ngaji ɗi 39 sa fof sa nag wonde mbiɗo Allah no wawi woda ko heeɓi ɗum pat sa jafɗon soɓe gari ɓe gaddat ɓe jowa ha heewa ɓeɗon han kanti suka kokanate hay wona hewɓe président ɓe ɓe jii joni suka koka joni ene yaha ha otoji ene yaha ha cakkaji million ngaji ha sappo nagam o yo Sénégal naaɓe mbat ko mbawi so lelima ɗano yo laamu dilli kollo lawol ɓe gusta train de vie o guura ka yimɓe ɓe jaada e mabɓe so neɗɗo waɗi ko na ɗum loskete train de vie noon fonno addorade koye président premier ko noon mbimami ko noon mbimami ko so wiya yimɓe yo culmu yataw ko ala lawgal elle sa ƴeewi kañum koko ɓeydi wadde caɗele Allah jarama mawɗo Abou kono mi accitama koye ma tan battidirtomi toɓɓere men wattidinde woni diplomatie leydi Sénégal en jii hoorejo jagorɗo woni Ousmane Sonko ko ɓoyani ko haydara o yihino ɗo Mauritanie ne hayno o nawi ko laana ndiwo ko président de la république ɗum kadi vraiment ene waɗi lié e économie leydi men Sénégal par ce que yiide hoorejo jagorɗe ene ɗanniro avion présidentiel te avion présidentiel enen gandi ko nawata ko e koppereje hay goto wawi wiidemi ko ni foti kono o yeehi toon en jii ko teska ko woni ɗeɗo balɗe Mauritanie nen itta yimɓe Sénégal naaɓe ene artiri ɗumen gayete wiide e wonde taƴani ko wiyete ko séjour joni namdal ngal woni beela ɗum jeyaka e yewtere nde ganduɗa ma kanko hoorejo jagorɗo ɗon do yeehi toon o yiwde par ce que so tawi o yeehi toon o yiwdani mabɓe ɗum ɗon holko foti wawde yewtide mabɓe a jarama Abbas kala nde fiitine waɗi hakkude leyɗele walla wasa famodirde waɗi lawol wi ko yataw fuɗɗima ko ɓooyi ko soyde diplomatie so diplomatie soyan tan leyɗele ndeƴat kala nde leyɗele dilli diplomatie koko sooyi firti ko won yahoɓe ne jaaha tina ɗum ne waɗa ne jaaha ne jaaha heddi ko mele ɗum waɗama walla ala ko Sénégal mo tan ko en mbawi ɗo sellu joni kono foti ƴewtede kala laamu gangu ɗo noon mi ɗaɓa hokkude gonga sehlam mbiyeteɗo Ɗahiro Sarr mi wiya noon Ɗahiro Sarr hoore fonde ñaago Allah yaltinmo kamɓe fabaɗi Allah yaltinɓe
nationaliste nañ je ligne moom ko wet ko fate séjour ko sa renaki tan ɓernde ma ɗo mbaɗa yettade ɗon no foti mortananaɓe ngoni ɗo ngala séjour no foti mortannaɓe gonɗo no gacca ina jaaha ina liggo tawi ngala caɗele so sénégal naɓe wonɓe mortana mbiyama yo mbat séjour haqqille ma hen ko wiide ande janggo ko ɗahir sa wi ko yo woɗɓe ɓenne so gari yo mbat séjour leydi Côte d'Ivoire ne jogui ɗum wonde ne jogui Gabon ne jogui fof ne jogui ɗum ko hakkille goɗɗo kono ko wona ɗum ko nde premier ministre yeeyi toon nde so tawi ɗum ɗo jeenoma e caɗele gandaɗe wonde hakkude sénégal e Mauritanie to banggue carte séjour no waɗi caɗele ine fonna jeeyde toɓɓe adande nde foti toɓɓitade eyyi kono adande an joni so baba Abou so tawi neɗɗo ne ummo ko foti no premier ministre aɗa ummo e leydi aɗa yaaha e leydi ene moƴƴi quand même ganda situation diplomatie gonɗo so tawi a anda ɗum ko ɗum woni ko mbimi adande sénégal Mauritanie kewɗen wayde tan ko banggue awoɓeɓe licence uji ɗi woni probléme men Abbas kala jagorɗo toɗɗaɗo e sénégal kaltinaɗo ko fate awo sikka tan ko maayo gueji woni awo kono dar tan fade Joal ɗum woni haaju muɗum ɓen tan probléme ɓe deglata way kono ministre joguiɗo ndemani ko guerte tan sikkata woni alhaali muɗum ɓe ganda ko heddi ko wadde wonno goƴa ka ko ɓeydude licence uji wallude awoɓe ha tengte guettinanaɓe wonoɓe to leydi Mauritanie saaji mbaɗoji ɗi kono laamu ngu no fonno yurnitade koddigal ngal par ce que enen Mauritanie en dendi pétrole enen Mauritanie en dendi ngoɗo maayo en jeyna ha baɗe fossile dañi en caɗele sa Abdou Diouf e 89 ɓe kadi en wadde won gueɗe ɓe wi ko ni ñette ndiyam ɗon ko no heewi no foti yurnitede ha laaɓa arte fawe yimɓe mbawa deeje hen ko wona ɗum ko ɗum ɗo foti ko réglede law ɗum wasa ha joni woɗɗoyde gueɗal keddigal ngal to banggue feere mo mbiɗa o sehlam jaafoɗum Abdoul Mbaye cenke men kalɗo haali ñande no wi Éthiopie ne jogui temedere capanɗe joyyi laana ko laaɗe joɓeteɗe jaaha laaɗe diwoje mais sa président o joƴƴinto laana ka jolay laaɗe mabɓe te wadde estom ni en jii ɗum Amadou Touré no waɗanno ɗum il faut que président ji Afrique ɓe jarlitanoɗo koɓe jarliti Amadou Touré joɗima ha yalti ƴettani salaire président ko salaire jogino état major mo jogino ko ɗum tan huutoyi no wuuri hen galle ɗo wonno ɗo ko ɗon woni wonani hay jabde wonde paale oto mo jogino jip mo jogino ko on tan jogui yo mawɓe leyɗele men ɓe jangguina en ustude feeji ɗi tawna e mabɓe fuɗɗi donc Éthiopie wawa ɓurde tan jogade temedere capanɗe joyyi laana jogo laana président te sa e sa foof président o jogata koye laani goɗɗe président Burundi umminoma o yiya kay maro laaɗe men kay maro enen memi leydi maro Sénégal Sénégal maro memi leydi maro laaɗe men ɗe maayi ko e nder reeduguel jibinaka saabu nde mbiɗen jokkude e mawo ala kaldigal laamgal gongal hen ha timma ko ɗum jinmi wiide yo président yo premier ministre yo ministre uji ɗi yoɓe gustu feeji ɗi ɓe dokka yew koɓe sukaɓe ko ñirtuɗa neɗɗo ko salla ɗum Abbas mboɗo jaɓi noon jeewa kosam kala ko nunɗima piɗeli makko moddu mawo meɗe laaƴade hen hay soko seeɗa kono woni boni ko yarde ha laaɓa yoɓe ustu feeji ɗi machallah yoɓe ustu feeji ɗi Mouhamed ndem maayo wona kerol en jii ɓesguli meɗen toon to banggue Mauritanie vraiment e oɗo saaha eɓe goni e caɗele par ce que hollitama ni a yaltat aɗa fayi boutique a faami namdeɗa carte ma séjour sa ala carte séjour ko dogdu mbatta hen te ɗum ɗon en jii horejo jagorɗo yeehin toon holko mbawɗa tonganɗen tan par ce que hojomaji e leydi ɗin doga no hannirta ni hen beel ma en mbawa kay heɓtade alhaali o min Abbas mbaɗanmi ɗum koye ɗum ɗoji ɗiɗi étape uji ɗiɗi premier étape o ko gouvernement o chef du gouvernement premier ministre Ousmane Sonko wawde ko wiyete ko jogade hakkillantagal to banggue ko wiyete ko diplomatie hakkunde surtout leyɗele ɗe ganduɗa ko sous région o leyɗele ɗe ganduɗa ko onon mbaddi keeri bon c'est à dire ene hamni ni holno pamirta premier ministre ko ummi e ndi leydi ɓooyani wonani hay lebbi ɗiɗi oɗo probléme o yiye manam ko auto ji ganduɗa ene mbaɗi sukaɓe Sénégal naɓe woɗɓe foof dufa Sénégal te pourtant o waɗino recevoir ɓesguji Sénégal naɓe wurɓe to Mauritanie artannoɓe ɓe ganduɗa ko pêcheur en joguiɓe toon caɗele caɗa foof hakkude mum e laamu ngu to banggue gawaka e ko way noon licence uji de pes ɓe jewtidama to banggue gonka mabɓe toon wadde haala kan beele waɗi aboutir mbiyami ko waɗani ɓeɗo laamu gargol mumen fewa ha joni eɗen jogui probléme kam hakkude ko yete ko to banggue diplomatie en jii caɗele men e Mali en jii caɗele men e Côte d'Ivoire hani toujours kalen ɗen mbiyen hay hande won élection payaɗo to banggue ardade banque africaine de développement
Côte d'Ivoire leydi mbiyanno ko pays frère e Sénégal hande nangoranta ko leydi Mauritanie donc ɗum ɗo fof ko ɗum des problème ɗe ngannduɗaa kamɓe arɓe ɓe eɓe ponno jogaade ko wiyete ko karallagal kam e ñeeñal waawde ko ɓe wiyete ko diplomatie ɓe mbaawa tekkinde ɗum par ce que bon faayo noon adi ko président de la république nde dental CEDEAO halfinimo yo yewtide e ɓen ɓe ngannduɗaa ko leyɗeele AS alliance des états du Sahel woni Mali Burkina Faso e ko wayno fina e Niger finalement en jii alaa ko waɗi hen haɓe pourtant ko kañum de waɗano responsabilisé yiide jaɓɓal makko ene nandi elle e jaɓɓal ɓe yoɓe jewtiden mais finalement en jii ala ko dañi hen donc ɗum ɗon ko ɗum des probléme heddi noon kono mawɗo Abou yini ɗum ɗo ko ɗum signal baɗɗo fort par rapport e leyɗele men leydi so waɗi carte séjour namdima ɓiɓɓe leydi ma carte séjour anda waɗ carte séjour sa yeehi hannde enen ɓesguji men wonɓe to Gabon so tawi a naati e Gabon ko boni ko fof famdi ko fof ma waɗ 1 million ngam keɓa carte séjour Gabon sa hannde sa yi ɓamtori koye développement endogène ko carte séjour e bois jeygol bois carte séjour ɗum kam ne jeeya hannde pilier ji ɓurɗi toon wawde hokkudeɓe ngaalu donc beele enen en pota miijade no ɗahiru sar yiyata ni wonko haalata min mboɗo yaadi hen so tawi an kala ɗo ɓesgu ma yeehi e aduna o ma tampina to banggue kayitaji beele anne ɓeɗo na namdata ko ɗumen kayitaji wona ko mbiyata ko réciprocité eyyi ko noon Mouhamed nimbe sikki en mbaɗat tan en mbaɗat tour de table goto foof haysoko minute goto tan e kanɗon haala par ce que sa ƴeewi trésor public o woni toɓɓere men arwinde sa ƴeewi situation économique o sa ƴeewi situation diplomatique meɗen hannde presque en ɗisi herƴude situation économie en ɗisi herƴude trésor meɗen ko toon woni faggudu men fof ko en ɗisi herƴude holto Sénégal fayi hewɗo saamo anan ɗum ɗo fof waɗata renvoyé tan koye neɗɗo o wondemo responsable e responsabilité o totta o beelomo wawi beelomo hattani hol ñeeñal karallagal ngal o foti wadde yaltinde ɗon Sénégal ɗon ɗo totta hoore ko ɗum tan woni haala ka maintenant en ganda koɓe mbiyata ko Allah no wawi tawi gonɗen koye koɓe mbiyata ko on lendemain meilleur tawi janggo eɗen jiiɗi Sénégal yo moƴƴu janggo men yo moƴƴu ko ɗum jiɗɗen nde tawno Sénégal so muusi tan goto men fottinat mais noon kamɓe hannde ardiɓe laamuji ɓe koko mbimi ko tan ko jiinomi ko e gouvernement Abdou Diouf walla mi somi yanimi mi nani walla kam mi yi e histoire gouvernement d'union national sa renay ko ɗum tan ɓe mbaɗata ɓe mbawa jaltinde situation machallah mi sikka ɗon tan tonguiten gouvernement union national est ce que a sikkani ko ɗum ɗon woni meilleure solution pour yaltinde Sénégal e guutu mbo woni o par ce que hannde kam sa jaaɓi sa salim so tawi aɗa wondi hen a wondani hen aɗa yaadani hen situation Sénégal en woni situation catastrophique a jarama to banggue diplomatie seeɗa caɗele Afrique ne jogui to banggue diplomatie kamɓe ɓeeɗo foti koɓe dañede diplomate de carrière golliɓe hen golle mawɗe tawi ko gandade andunoɓe leyɗele men holɓe jokkudir to banggue faggudu to banggue koninkagal to banggue ɓamtare to banggue jangde to banggue e mone men foof holno heno to goɗɗo o e fannu mo yiiɗi e fannu mo ayi so tawi ɗum ala ko caɗele ina wawi neɗɗo wasa janggude banggue diplomatie ha tonno toon ko layi mo mbano nde natti wade joni kono jaɓa ɓe tawi ɗon ɓe wonɓe ɗon ɓe ɓoyɓe ɗon ɓe anduɓe ɗum ɓe mbasa ƴewde o ko partenagam walla ko partenagam kutoɗa gandal ngal daña wone nafta leydi maɗa ko noon tigui mawɗo Abou Allah jarama par ce que technicien men nen waɗmen signalé hojomaji gassi ha laaɓi donc ma jaafoɗon hay ko mbaynigo mbe sikki mata on jaafata kam mi waynono mon onon foof wona donc walla so tawi won aɗa jogui konngol en jaaɓi bismillah donc on jaadi hen min ala min akram mi wayno bismillah yoɓe ittu Yacine Fall ministre des affaires étrangères c'est une tête vide ko noon donc mbe sikki yimɓe paami en tout cas situation leydi Sénégal hannde so tawi neɗɗo yiiɗi vraiment ɓamtare alay saago ndendina ɓesgule Sénégal na fof so tawi aɗa yiiɗi yaarude yeeso so tawi a waɗani ɗum sa ɓuuran tinnade ene wawi ɗum woño bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe ɗe ganduɗorma en dañino tongan ɗum bandiraɓe yewtere men pamminen ha aset paɗo so Allah lamɗo jaaɓi walla ha hoore bir paɗo so gueno ñawi inchallah mbawen artande bandiraɓe e yewtere wonde inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh